Hirde Fatam Lamiri, Hirande Fatam Lamre. Salidia Production présente Hirde e Hirande Laccire Hako a Bandirabi Koyodite ala e Daradam Konakadi Nyarja Kurulbam Nyiji ala. Adio Konyade Asset. Sapoy Gole janvier 2025 to Akwaba Restaurant Gondoto Nord Foire Tiagal Yengulen. O Jamma Yontabi Jirwinta Dum ko Debbo Gawlo hono Binel Gawlo. Paré d'honneur ko Cerno Hamadou Samodi Sow Baynatodo Tonto Thiès. Marraine o ko Madame Ndiaye Sarr morto ko tonto Lady France. Les invités d'honneur ko bedo woni monsieur le préfet Djibi Diallo, monsieur Souley Ba transitaire wondude Thierno Moussa Ousmane Dombo kam e Mayram Bouré Gaye e kay bandiraɓe Dakar e ko taari Thiès e ko takki ɗum notoyɗen jamma hirde e hirande laccire haako biye o sattani so tawi codɗa ko haade o ñalawma sappo e goho lewru janvier yettade kujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs joɓata so tawi noon ko ñande hen kujunnaji tati woni 15 000 francs CFA. Info line 77 980 33 39. Banda men wotuma simtana o jamma nyama kara tuftoɗa ko weli beltoroɗa dande Binel Gawlo. Pindi TV woni partenaire officiel o. Alhamdulillah rabbil alamin adi ko fu assalamu aleykum wa rahmatullah en jetti Allah no feewi nde Allah newnani men ha gartuɗen e ñalawma hande e ziyaruji Alhaji Ousmane Dombo Ba. Alhaji Ousmane Dombo Ba de ko goto jiyaɓe Allah moƴƴuɓe ɓe ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamin ko mawnum Cheikh Djibril Ba ko ceerno mum Cheikh Djibril Ba. Cheikh Djibril Ba wi Cheikh Djibril Ba e Alhaji Ousmane Dombo koɓe gotum koɓe ɓiɓɓe baaba refti hen kadi Alhaji Ousmane Dombo Cheikh Djibril Ba gilano woni sagat tawi Alhaji Ousmane Dombo wonde mu juuɓi 6 ene janga ene tarbina hakkude mum e Alhaji Ousmane Dombo ɓe gondi duuɓi 6 hande Alhaji Ousmane Dombo accitno Cheikh Djibril Ba o hooti nokkuji mumen to nde Allah waɗi kadi ha o dañi ɓiyum afa o inniri ɗum Alhaji Ousmane Dombo ɗum woni Ousmane Cheikh Djibril Ba ngam yedde mum e Alhaji Ousmane Dombo saabu neɗɗo kala nde rokkuma ha innirma neɗɗo ala ko heddanma wadde yidde mum e Alhaji Ousmane Dombo ina mawni de hollori enen fof en ceedima ɗum won kadi ɓurɓe mi andu ɗum ina wawi ma kaal hen kala ko joope neɗɗo yo taw ko jaam kala ko haale neɗɗo yo taw ko jaam kala ko haale aduna yo taw ko jaam ɗum Allah rokkuno ɗum ngal gueɗal kadi kala garɗa e ma on boni ceerno ma wonko nafanma so memi e ma so Allah jaaɓi a dañat cellal ɗum Allah no waɗi ɗum kala ɗo tawno caɗele o momti caɗele ɗe ha laaɓi kala ɗo tawno yimɓe ne goya ɓerɗe ne kuɓɓi Allah newni ɗum o itti kadi ha laaɓi ko baɗiranno sabi Allah o woni Alhaji Saydou Nourou o woni Alhaji Ousmane Dombo mbadde ko le tariji ɗo e wuuro men wiyetego Mafre ziyara o fuɗɗi noon ko 2008 e alhamdulillahi rabbil alamin ɗum kadi fof koye nanodiral e weltare yettere Allah no feewi e ziyara o waɗano ko Mafre mbo fuɗɗi ko 2008 mbo waɗama toon ha sanga corona alhaaliji fof garita woto dente mbaɗ ziyara o arita on saha guel nden ziyara o wattani ha arti hande eɗen tolni ɗo e 2024 nde Allah waɗi ɗum ɗon corona o suuri ziyara o tardi wonko fewditteno hen wonko wattateno hen alhamdulillah rabbil alamin hambe heɓɓitama hande ina anni ya so Allah jaaɓi inchallah so Allah wurni en sellini en sakko hitande e oɗo saa so Allah jaaɓi ma en mbaɗɗum ziyara ɗo kadi artarima ɗo koye dow nanodiral ɓesgu Alhaji Ousmane Dombo debbo e gorko suko e mawɗo khalifa galle o ko Abdoulaye Ousmane Dombo kay woni khalifa galle o e yamirore mum e Djibo Ousmane Dombo ko noon kadi e Issa Ousmane Dombo ɗum ɗo fof ko yamirore mumen e pellital ɓesgu o fof galle o fof min pelliti yidde wattude ɗum ɗo min mbasa lorlude aroɓe amen ɓe saabu ɗum dow jeeri to otoji nan hen ummade ɗo paya jeeri e nder leydi he aɗa lofo aɗa yiggito ɓe hen keddo e lawol saabu heewi koɓe gari ziyara wodi hen oto jottiɗo wodi ɗi jottaki ma balli ha jalta e leydi he Alhaji Ousmane Dombo yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere kono Cheikh Djibril Ba yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere nder wawi arandema kadi hay hakkude Moussa e Alhaji Ousmane hakkude Moussa e Cheikh Djibril Ba Moussa Alhaji Ousmane hakkude mum e Cheikh Djibril Ba gila babiyam no wuuri Alhaji Ousmane Dombo o wi noddi Moussa ha ari o wi ɗum mbeɗa yiiɗi jahata Cheikh Djibril Ba jokkoɗa e mum Moussa no woni korko toppitaki ɗum ɗon ha Allah waɗi jiknaɗo rutte e jomum nde jiknaɗo rutte e jomum Cheikh Djibril Ba nilani Moussa o yo arta mum nde Moussa aritimo o wi ɗum an wonko bamma winama e am o wi wallahi o wi ko winama o haala ɗum ha pari o wi ɗum ko hadma ar o wi mataw ko cukago tan walla ko nini walla holɗum o wi ummade nden fewde joni ko o haalde Cheikh Djibril ko adodirema ummade nden fewde joni ko Cheikh Djibril Ba o baasi
e cheikh jibril ba woni fof mum ko woni wasila mum woni fof mum ko ɗum addi hakkunde kadi Moussa e cheikh jibril ba. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. En calmini pulagu, en calmini kadi dekole tariji no hannirto niyeti, en calmini kadi hettiyankoɓe e Pindi TV ɗo ɓe mbawi wonde e doni Baba Adama nde foof, e hettiyankoɓe kadi site kandul nafoore dekole tariji international ɗo ɓe goni e doni Baba Adama e foof, en calminiɓe, en jurimaɓe. e o kaldo e mabɓe wiyete ko Mody Baydy Sow, koɗɗen ko cuuɗi meɗen Mafre aynaɓe, ken ɓeɗɗo ɗo Alaji Ousmane Domba ɗo, ken kadi taniraɗo ɗo Alaji Ousmane Domba ɗo. Alaji Ousmane de ko tani amen, ko jikanaɗo amen, ko neɗɗo kadi mo min gandi no feewi no feewi. Alaji Ousmane wiyete ko Alaji Ousmane Ama Salif Pati Ndioro, walla mbiya Alaji Ousmane Mamma Safiyat, Alaji Ousmane Mamma Safiyat Hama Sumbul Seydi Demba Ifra Ali Malik ɗo e dekole tareji, walla mbiya Alaji Ousmane Domba Alarba Julli Mamoudou, walla mbiya Alaji Ousmane Domba Seydi, fof ko ɗo e dekole tareji. Ko ɗo yi aduna e wuro dekole tareji e waala men ga ɗo wiyete Rondo ɗo no yi aduna e wonande cimti mawɓe ko dokki en. Jikanaɗo makko gorko kadi ko toon leeli e ɗo e nder waali he ɗo Guenale men ɗo wiyete Diaky, toon jikanaɗo makko gorko leeli woni Mamma Safiyat. E jikanaɗo makko debbo woni Domba, e ko ɗo leeli e Guenale tareji, e mboni leeldi ɗo e kanko Alaji Ousmane Domba. Hakkunde Alaji Ousmane e dekole tareji, minen mbiyata ko dekole tareji ɗo ko fédération woni ɗo, tuggi ɗo yete ɗo wuuro men wiyetego Jundu nen ɗo e less ha ɗo e tareji ha Mafre ɗo Alaji Ousmane Domba honno ɗo, ha Alana, Olol e Lumbol e Gawde Boofe e Biddi e Winde Ɓokki, fof ko dekole tareji. E Alaji Ousmane noon honno ko wuuro wiyetego Mafre, e ko toon jiyare o waɗanno, ko toon o wuuri. Jiyaɓe Allah aranoɓe e makko fof kadi ko toon tawatno ɗum, ko toon o wuuri. E jiyare o noon ko toon o fuɗɗorino, ceerno Madani ari hen joni, jiyare o watti wadde ɗo ko ndeɗo hitande puɗɗiɗen ɗo wattude wadde, ngam hoye binde ya garta on wayni ceerno Madani en ari joni hakkude ɗo e Mafre, dufridi ne heewi, laabi ngala, ko ɗum arti ga jiyare nde, kono koye nanodiral ɓesgu dekole fof. Alaji Ousmane ɗo e nder dekole ala mbo o gollodirani ɗo, ala mbo gollodirani ɗo, ala mbo o nafodirani ɗo. Assalamu alaikum on bandiraɓe, mi salminima on, mi jorema mon, mi weltanima moɗon e oɗo programme garɗen e mba kaldaten. Alaji Ousmane min kam mbeɗa andi hen gila ko ɓooyi seeɗa, no yiɗi bandumen, no yiɗi ɓesgu mum, no yiɗi ɓesgu bandumen, kadi ko nafannoɗo, nafa mba andi, nafa mba anda, nafa mba andi, nafa mba anda, kadi ko lijjitannoɗo lijjanteji kewɗi e nder Sénégal he. Nani ko joom gollal, cokaɗo kay soktanno ɗum, keyɗoɗo kay ñaminanno ɗum, tampoɗo kay wallanno ɗum, holleɗo ɗum haaju mum fof ma walluɗum e haaju he. ɗum mbeɗa teskiɗum e teskoyam, ko ñamminowa, ko jarnowo, ko joom santa joguino, ko joom hoddeɓe. Min koɗi ɗo ko minen tan min konno ɗo, ko ɗum cuuɗi nayyi ɗum wonno. Allah yawtini cuuɗi nayyi ɗi hayɗi gonti woro jiiɗon ngo e Mafre. Pendo fof dasanteno ko sac mum gawri, waddane hen ko yadata hen fof, yo naw galle mum. Wonanno ko balɗe 15 fof goto fof dasane haɗa wara ngo hayɗi. ɗum kam mbeɗa andunoɗo e nder mum, ko ñamminannoɗo, ko jarnannoɗo, ko nafannoɗo. Mbeɗa andi kadi ko cuurannoɗo, mbeɗa andi kadi wiyata kolɗo, wiyata keyɗo, te ko neɗɗo jeɗɗo sorde, ko jeɗɗo wallude leñol mum. Cokaɗo fof kay soktanno ɗum, keyɗoɗo fof min kam mbeɗa andi kay ñamminanno ɗum, mi wona bawɗo haalde noon. Kadi ñawɗo fof kadi kay safaranno ɗum. Mbeɗa andi kadi won sernaɓe ɓe Asani Boyɗi, wonɓe nawi makko, wonɓe nawi tan hay wona hay sernaɓe bon, yimɓe nokku o feccere hen o nawi ɗumen makko.
o asani ɗumen boyi o soodi laaɓe o waɗe maayo ɗum ɓe tiski ɗum e hoora o rokki geloƴi mbeɗa andi o rokki pucci mbeɗa andi o rokki bamɗi o rokki baali mi wawa haal keddi ko ɗum fof kam mbeɗa anduno ɗum e nder muɗum ko ganduɗa no wini hen fof bencanoni enani ɗum fof mbeɗa anduno ɗum e nder muɗum te so fini subaka so addanama laragal ngal joƴƴinama seere mum honga taka santa jogui ko jamdi mum so hongi kala jeyaɗo Allah balɗo wor he ara haccito so bottari yoni kala jeyaɗo Allah ñalɗo wor he ara watto so kaccitari yoni kala jeyaɗo Allah pinɗo wor he ara haccito ara watto ara hirto ko kay jinomi fena subaka mbiya ɗum baba mbarada silli wima mbeɗa mankira seeɗa mbiya ɗum ni ko woni o mi sa dañde koɗo somi dañi koɗo tan mi sellan ɗo koɗo wawi ummade woro ladde he fof so wi ɗum jaam ñalli tawi ko pawno ɗum ummoto ɗum mbeɗa anduno ɗum e muɗum enani kadi ko jeɗɗo deene ko neɗɗo jeɗɗo deene no jeɗɗo ceerno fof neɗɗo fof ɗo woni ne yiɗi ɗum neɗɗo fof ɗo woni ene yiɗi ɗum ganda human benne ƴoƴƴo kangaɗo fof no wawi wondude ma kam mbeɗa andirno ɗum ɗum noon minne mi wona bawɗo haalde no fewi on jarama minimon ha no fewi kadi mi juurima mon mi yetti Allah kadi mi yetti mon no fewi mi yetti Kandol mi yetti Pindi TV mi weltima ha no fewi kala kadi ko min jinnon mon ɓeydima saabu ɗum ɗo fof ko Allah waɗi ɗum e golle mon min de ko gurdum ko Alhaji Ousmane Dombo heewani saabu ina wawi tawa kadi duuɓi 6 en jaratenomi kono wonno koko baɗannoɗo golle moƴƴe sa yi cikkata komin wurde ɓe muko heewi saabu min nanata ko mbo haale moƴƴe ɗo waɗata ombo haale balle ɗo wallata sa ari tan cikkataka an e hoore ma boom o maayi ko hanki taw noon o maayi ko ɓooyi ko fin mi sikki 96 fin 96 minen nden emin jaari duuɓi 6 omo jogino kam mbeɗa andi gandal kam gandirnomi ɗum ko heewi heewani ko adi ko fof emin mbiyo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum saabu koye barke makko min jahata ha joni jibinaɗo hanke jibinaɗo hande fof ndindi pote barke Alhaji Ousmane Dombo ko ɗum min jarata ko ɗum min liggorto duuɓi 6 sa jangini neɗɗo hundiyel tuskel o horima ngel yejjidde ina wawi taw koye janguinɗo ɗum woni emin nana ko jomum ko moƴƴo kala ɗo min jeeyi emin jeeyi jomum emin ganda golowole jomuɗo waɗi emin kalane e nder otoji emin kalane e nder bureau ji emin kalane e nder ɗalle emin kalane pop ko Alhaji Ousmane Dombo waɗi neɗɗo noon ina maaya fof mum yejjita heddo golle mum mi wawa jurnade gueɗe Alhaji Ousmane Dombo saabu mi wona neɗɗo gandirɗo ha ɓurti kono mi nani ruttade tan e yettude e duwonade e rettude teddugal babo amen Cheikh Djibril Ba saabu ɗum ɗo fof ko Cheikh Djibril Ba sabbini ɗum Ousmane Dombo an haalatino jamma e ñalawma gila e sernaɓe hay nalankoɓe kono so jii gila heccen ka handen haale ko Allah e Cheikh Djibril Ba e yettude Allah e yettude mawni amen o Moussa Alhaji Ousmane Dombo emin ñaago yo Allah jurno gurnam mum jurno gurnam yimɓe galle ɓe jurno gurnam aduna o jurno gurnam décolnaɓe fof saabu ɗum ɗo ko ɗum faara amen ko ɗum faara leñol ngol minen tan yiyede tan otoji ɗi gaari ser galle Moussa o tan koko weeli amen saka noon wiyama kadi ñalawma ko ñalawma jiknaɗo amen ɗum ɗo no wela amen no feewi ko ɗum kam hande woni ɗo ko nden weltare kadi woni ɗo ko nden kadi décolnaɓe jogui emin jetta Allah noon emin jetta décolnaɓe ɓe mbaɗa en amen tumurankoɓe ɓe mbaɗa en amen ɓe jeeyaka ɗo ɓe mbaɗa en amen haydara eɓe punki amen eɓe jiiɗi amen e ɗum noon Allah jarama on jarama wonko jimmi haala heewi kono ɓernam nden hoori haalde auzubillahi minan cheytani rajim bisimillahi rahmani rahim hande de ko weltare hande ko weltare ziara mo ganduɗa o ko ziara Cheikh Djibril Ba waɗanta Alhaji Ousmane Dombo sababu o noon
ko Cheikh Moussa Ousmane Ndombo Ba koɓe jiiduɓe koɓe yiɗodiri eɓe jiidi eɓe jiidodiri sabu Salif Ndioro Mamoudou Ndioro Salif Ndioro jibini Amadou Salif on jibini Moussa Ousmane Ndombo Baydi Ndioro jibini Ali Seyni Moussa Ali Seyni Moussa on woni Mamadou Fatima Thioy on jibini Cheikh Djibril ɗum noon ko ittu hen wattu hen tan ko ɗum yawti bandiraɓe Cheikh Djibril fuɗɗinoma ɗum ha woni laabi jeeɗiɗi wona jeegom ko jeeɗiɗi o fuɗɗinoma ɗum ha woni jeeɗiɗi laabi jeeɗiɗi mbo waɗano ɗum ziyara o Moussa haali ɗum mi reftata hen e so o wi hessitin o du'a o Cheikh Djibril hessitin e doole Cheikh Djibril hessitin e teddugal Cheikh Djibril ko ɗum taki yo hessitine sabu Cheikh Djibril Alseyni Moussa Baydi Ndioro Malick Baylir Bou ko jeɗɗo bandum en ko jeɗɗo leñol mum ko jeɗɗo almudo mum ko jeɗɗo moƴƴuɓe fof ko tedduɗo ko jeɗɗo nelaɗo Allah ɗum taki ɗum yidde sirfeɓe e taaraɓe nelaɗo Allah eyyi min noon mbeɗa haalana moon ɓurmi ko mawnude min ummi hanki Dar Salam min garde auto ji 16 min tawi dawilinoɓe ɗo ɓe min tawi moon korosma min tawi Ousmane en ndiwo ɓe jaɓɓi Cheikh Djibril Ba e jaɓɓogal ngal no yooɗi e jottugol ngol no yooɗi teddugal ngal no mawni yo Allah waɗen moƴƴere eyyi bandiraɓe assalamu aleykum min ko kalami ko hay so heewi so hewani kalami tan ko gandumi hen ko mbeɗa andi kam so hakkude ceerno e almudo so barke woni hen almudo ñantoro ceerno mum so barke ngala hen almudo heddo to bamum Alhaji Ousmane Ndombo hakkude mum e Cheikh Djibril noon ko dulde mbaroji ko hunde nde ganduɗa ne weeɓi haalde Moussa Alhaji ko ronti ko e bamum e ko ronti ko e ceerno mum fof so waɗama e bala foti eɗen mbiya eɗen ñaagui Allah to oɗo galle mbo Allah holli men oɗo galle so neɗɗo naati galle o ne woni guiɗo Moussa ma andu weltima so neɗɗo naati galle o noon ceerno Moussa ma andu weltima ma andu aya mum funtani ma andu duwa mum funtani Moussa ko joom duwa yumma e baaba Moussa ko joom gueɗal ɗum noon so tawi Allah rokkino e garal sa hawrti hen a wona haaside a tawtorto gueɗal ngal kaala en foti wonde ko Allah jarama on jarama ko musidɗo moon Amadou Oumar Ndiaye ɗo e décole tari jeyami so tawi talde jalluɓe feccama Moussa feccat gueɗal muɗum saabu tani ko woni Hamme Sadio talde jalluɓe e habbarɓe jadata ɗum somi haali hen daw kala ganduɗo ɗum ɗon andi ɓe min Moussa ndendi gueɗal min ndendi feccere Allah jarama noon min kam ɗo kaɗami hen en beltima Abou Diop ene ñaagui Allah hakkude ma e Moussa Alhaji Ousmane yo Allah nawro ɗum yeeso saabu ɗum ɗo fof ko dillata ko fof dilli ɗum ko an ala fof ɗo Moussa yiiɗi yaade taw yadani ma ala fof ɗo Moussa yiiɗa yaade taw ñantarakima eyyi ko yettude Allah e nelaɗo muɗum jetti Allah e nelaɗo mum Cheikh Ahmad Tidiane ko weltare tan woni ɗo mawninteɗo o ko jarɗo mawninde hono jinnade men Alhaji Ousmane Ndombo aduna kala ko waɗi e juma e baɗal paangal e gueɗal Allah wiyata ko décole fof ɗum enen fof eɗen ceedi ɗum noon to décole fof darima ene mawnina ɗum enen en beltoto hen no fewi en jetti Allah en jettini Allah kadi décole naɓe fof dendagal ɓiɗɗo décole embo wona ɓiɗɗo décole dariɗo ziyara he garɗo hen jottiɗo hen ligguiɗo hen ha surtout ma ɓiɓɓe tareji e ɓiɓɓe mafre e ɓiɓɓe décole fof en beltanima ɗumen yo Allah ɗumen moƴƴere sona weltare tan machallah en jetti Allah kadi en jettini Allah Cheikh Ahmad Djibril Cheikh Djibril Ba mo ganduɗa ko kay woni e darade siftorde Alhaji Ousmane Ndombo kanko kadi wi hitande fof joni min certi e haala o wi koko ɓeydoto kanko gadduɗo jawdi mum e haaju mum e almuɓe mum fof omo waɗano Alhaji jignade men Alhaji Ousmane Ndombo ziyara omo waɗano ɗum du'uji kamilaji ñagoɗen Allah tan ko yo Allah yoɓ moƴƴere onon sukaɓe ɓen yo Allah timmin cukago yo Allah waɗan en sutura aduna e lahara en beltima machallah jarama seydi Ba on jarama caggal yettude Allah e julde no laaɗo ɓurnaɗo windere ko yettude jignaɓe men e jignaɓe men sernaɓe men e sernaɓe mumen oɗo ñalawma hande ko ñalawma teddugal ko ñalawma diine ko ñalawma foddeji ko ñalawma jokkude endam ñalawma hande o ngol ɗo won lawol jeegaɓol ngol jignaɓe mawnide nehi Allah waɗe mum baake Allah waɗe mum teddugal Allah waɗe mum wune
faggi yimɓe faggi seernaɓe faggi kala ko dañño ko deekole ɓoyan ɗum Alhaji Ousmane kala ɗo yaano ko deekole nawi ɗum kala ko dañi ko deekole tottata kala ko totti totta e ɗo inde deekole taw hayso kañum goto golli ɗum ko teddungal yo Allah yumamo yaafoma haalamo aljanna gondigal makko e Cheikh Djibril Ba khalifa dine mo Dar Salam Dagana e ko jokki e makko e ko wonde e makko ha o welni heewi ko dewɗa e neɗɗo omo wuuri oɗon teddodira oɗon jaada so natti yiyede jejjitamo jiita ɓesgu makko Cheikh Djibril Ba ina andi fodde wonnode hakkude mum e Alhaji Ousmane Ndombo jetti Allah en juule nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti jikanaɓe meɗen sernaɓe meɗen foof jetti Allah kadi nde Allah newnen meɗen mbawɗen hawrde oɗo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma jokkere en ɗam ñalawma teddugal ñalawma ziyar jiknaɗe meɗen taari meɗen on Alhaji Ousmane Ndombo Ba e yurmede Allah woni makka e dendagal maayiɓoɓe toon foof ñaago Allah nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe ñalawma ko mawɗum alhamdulillah rabbil alamin e ñalawma du'aw du'nade mawɓe meɗen yahɓe e bal Hirde Fatam Lamiri, Hirande Fatam Lamre. Salidia Production présente Hirde e Hirande Laccire Hako a bandiraɓe ko yodite ala e daradam kono kadi ñande ƴakkurulbam ñiiji ala. Adio ko ñande aset sappo e goho lewru janvier 2025 to Akouaba restaurant gonɗo to Nord Foire caggal yengulen. O jamma yontaɓe jirwinta ɗum ko debbo gawlo hono Binel Gawlo. Paré d'honneur ko ceerno Hammadou Sammodi Sow baynatoɗo toon to Thiès. Marraine o ko Madame Ndiaye Sarr on ummorto ko toon to leydi France. Les invités d'honneur ko ɓeɗo woni monsieur le préfet Djibi Diallo, monsieur Souley Ba transitaire wonduɗo e ceerno Moussa Ousmane Ndombo kam e Mayram Bouré Gaye eyyi kay bandiraɓe Dakar e ko taari Thiès e ko takki ɗum notoyɗen jamma hirde e hirande laccire haako biye o sattani so tawi codɗa ko haade o ñalawma sappo e goho lewru janvier yettade ko ujunnaje ɗiɗi woni 10 000 francs joɓata so tawi noon ko ñande hen ko ujunnaje tati woni 15 000 francs CFA. Info line 77 980 33 39 banda men wotomo simtana o jamma ñama kara tuftoɗa ko weli beltoroɗa dande Binel Gawlo. Pindi TV woni partenaire officiel o